on jarama acci hakke yoten fiide penale be blogueur be parce que be ne bino fende do goy on tigi wata accirde ni tun ara wolali fi dum quoi be blogueur mo be daroton etton tanji mon so don pasji tawata onon ko be fenobe daroton be fenana on ha laba non post ko fenobe yilto don kadi daru golbe kadi etton pasji mon kadi daru golbe onon kadi wattanella ko fenobe nane penale ko be woli Mamadi Doumbouya do tout récemment wolen fiide penale gantinga hedite moƴƴati be yalti do ko neba ko mi ala wolde fi feƴƴude de wolen fiide kese den quoi penale kese den be blogueur be mon be wada be vidéo ji di partage ton ka groupe WhatsApp ji ko jodoto do ndaron penale mabbe de wolen fiide ko neba do be nien wo amara no wujji 8 millions de dollars wodu wo himbe be wo be yi jasidin be yidi ka salo makko ko mo suusi yawde suudu amara jasa ka salo makko fi mbudi hakkunde mo ngi Allah onon holo don sifa de penale dum non bay feƴƴi amara e Mamadi Doumbouya be yidibe be tiro di photo tawinde nyanden toni mo amara watti on grade din ko do woni wona ka balaje makko bay be yali grade din ga be ni be jatti grade makko din be haltini mo CNRD den non kadi fenande woni balde tande marsata be jodi be mijiti be tawi ko male be fena parce que ko si be feni si vidéo ji mabbe din partager ko si be feni si ndaron partage be heba mbudi parce que ko mbudi bon dabbude ko business c'est non famude be yelti be ni Mamadi Doumbouya no nawni parce que be bandu makko no lanni wobbe mabbe yaltini ko cancer o mari be nabiri mo Maroc o woye ni ene mo France wadi yontere Mamadi Doumbouya la gine be feni dum kadi ha ka fendane do Mamadi Doumbouya yalti ko fendane Mamadi Doumbouya wolali bay résultat ji di jonnama wonde ma wala minama leydi ndin Mamadi Doumbouya yalti woli tumbe ni ko intelligence artificielle on yali na ngen ko fenande wona Mamadi ko inventa dum ko vidéo ji tokkadi tokkita be yalti kadi be feni den don ha Mamadi Doumbouya woni tum balde gouvernement ngon fop immi be hiwri Mamadi Doumbouya souhaitu golmo no bonne fête d'année 2026 quoi est-ce que l'on famude bay dum non kadi wadi be yi Mamadi Doumbouya yaltinde nyanden mo tirori ke gouvernement ngon fo photo dum dolle wona fenande kadi be inni o awa don kadi en hersi kon wonde wadde mi gobbe mabbe yalti inni be wari Ousmane Ñeloy finde fenande don kadi yo lollu be nden non kadi jakka annonce tum PV mai be halti kadi ben be wari PV o wari mo o kanko digiri wari mo bay be hersi be ronku kadi argol inna tigi bay tumbe hersi be wawa tarde kadi na tigi onde acci hakke ko menen wolno do kono tigi on ko penale ko be kadi be embanta kadi fenande go kadi onon jodo don kadi ndaron sifa be himbe detto mbudi mon so don credit ji mon pass ji mon e darugol be himbe quoi sincèrement ko honnun koye blogueur woyi opposant woyi wolata heɗito ɗon hakkunde mon e Allah no fena tum ɓe fena ha ɓe lakke ɓe fena hamɓe jogue hiɗon andi ɓe hiɓe heewi taf e réseau wingin ko business kala joɗiɗo wowli ko wondi haqiqa on partage ta ko kala arɗo feni ko ɗum partage ton minen min ron jiɗi defandugol innugol ko fenani ko ɗum waɗi min personnellement ɓayɓe naati e penale mi jooɗi tumi fankigoy te mi yotiri ɓen fof ɓe mum privé inni lan sununu mene men nani de lanno ino nawni minni ɓe fus waɗamo imo e jam ko fenande eɗen andi par ce que ko menen e makko c'est à dire hiɗuɓe moɓe wonaɓe moɓen hino andi position ji makko ɗin mais acce fenugol heno GMD jama on fof no invita ka stade général Lansana Conté nongo ɗo samedi arowo ɗo si Allah jaɓi le 17 janvier 2026 investiture président de la République son excellence Mamadi Doumbouya be di men ala no la moto la Guinée yalta Mamadi e bemmu sikku don ko hala gasa ta ama ono me you know amen en tout cas men tori Allah yo golledi din ko amen yippiji ko fokkintini kon Allah dum continuer non Guinée jon kadi moƴƴa parce que min sununu mi do tawa e wonbe nude ben problème la Guinée on wona problème président jogiti den ko population o woni moƴƴa boni ndirani añidirani ardo tawa goddo ko kanko tigiri mari postum to so kundi ko kum fotata e fandude ko don wolata jaggu ni leydi wonde nge mun do
Le problème, c'est pas le président de la République. Hein? Je l'ai toujours dit et je réitère aussi ma position. Ma position est claire. Le problème de la Guinée, c'est la population. Je l'ai toujours dit et ça, je l'assume. Hein? You know what I mean? The problem is us, the population, not the president, bro. If you don't believe me, ça hola kilang aru la Guinée do, dili da Guinée mbebeng, tu verras. Vive le général Mamadi Doumbouya, alhamdoulilah. Combat mengon, apporter fruit. Yaman, il est temps de travailler maintenant. Maintenant, opposition, birdi, mais watiri Dumbao, qui kalafo à la retraite. Vive la nouvelle génération. You know, amen. Vive le général Mamadi Doumbouya, GMD. Min kono me interpréter GMD. All right. Peace and love. I'm out of here.